jamgena waali fini weeti emen ñande jeslare 3 korse 2026 ina hawri e 17 taske 1447 fergo Pulaar wi so mbeewa towama towdama e laɓi ko ba innata Allah yo ɓuri heewde e ko ba menata duɗal Pulaar moftuɗo Joob aadi yanke mi diñaaki mi windi mi huñaaki ina hawni weñaaki no jubbol sañaaki andu mi lañaaki to yidde mi heñaaki accam mi muñaaki tiiɗimi ko aadi yanke safimi ko gilli yanke yooɗimi ko harbi yanke uurimi ko ngendi yanke mo jiɗɗa riddotaako gilli ma jeddotaako giɗo ma a weddotaako ɗon ngañgu heddotaako ɓoggol kay haddotaako a jaɓɓete a dogetaake a ɓallete a woɗɗittaake a teɓɓete a ufnetaake a yiɗete a añetaake a belete a galñetaake ngoriyal joggu jaggu sawru soggu ko jiɗɗa moggu komi laalo ɓoggu gilli kay ngala coggu Kudol Abdullahi Ali Diallo Jallis gorko mo Mboyo waha yo yurmede geno won e makko kanko e dendagal mayɓe e dande fi Fatmata Huudu debbo mo beelinaɓe